Wa idh yarfa'u Ibrahimu, andite tuma nde annabi Ibrahima ɓantuno alqawa'ida tugale ɗen min albayti ka suudu Kaaba wa Isma'ilu, wondude e ɓiɗɗo makko on annabi Isma'il. Ɗum no holli wona kamɓe didi suudu Kaaba, bal ɓe darniti ndu. Ɓe wi, "Rabbana, joomi amen, taqabbal minna, jaɓan men ɗe golle amen ɗe men waɗi ɗo." Gollal moƴƴal ko ngal njanɗi wo, ngal golluɗa, na ya hoolor ngal ko ya waɗu du'a takkida e maggal. Innaka an Allah, anta sami'u, ka woni nanowo du'a, al alimu, ka woni anduɗo. Rabbana, joomi amen, waj'alna, waɗu men menen ɗo ɗiɗo muslimayni laka, jebbilaniɓe ma ɗiɗo. Andingol en du'a faaɗintaake, a du'antaako hoore ma antum, ɓe watti yeeso ɗon. Wa min dhurriyyatina, e wondude e zurriya amen on kadi. Ummatan, waɗu ɓen kadi mofte, muslimatan laka, jebbilaniɗe ma. Wa arina, holla men, manasikana, dewe hajju amen no men haani hajjirde non e ndu suudu. Wa tubu alayna, yaafoɗa men bakkatuji amen ɗin. Jaɓana men tuububuye on. Innaka an Allah, anta tawwabu, ka won jaɓuwo tuububuye, arrahimu, yurmeteɗo. Rabbana, joomi amen, wab'ath, nelu, fihim, e ɓe mofte amen, jurriya amen, ta accirɓe ni namani, nelu e maɓɓe, rasulan, nelaɗo, minhum, ta kadi ko jeyaɗo e maɓɓe, wona janano. Yatlu alayhim, ta mono jangana ɓe ayatika, ayeje maɗen, wa yuallimuhumul kitaba, himo andina ɓe defte ɗen, wal hikmata, e sharia on, e fahamu on, wa yuzakkihim, tawa himo laɓɓina ɓe. Innaka an Allah, antal azizu, ka woni on tedduɗo, al hakimu, nyenyuɗo e nyawore muɗum. Allah landi, wa man yarghabu, ko hombo woni ko anyata, an millati Ibrahima, gaay ka ɗo diina annabi Ibrahima, illa man safiha nafsa, si wona on jofinɗinɗo hoore mum, duufuɗo haqqille mum ɗen muuɗi. Ala, wala qad istafaynahu, sabuna menen gomɗi men suɓike mo fi dunya ka aduna, wa innahu, no kanko Ibrahima, fil akhirati, ka lahara kadi, lamina salihin, wallahi ko jeyaɗo e moƴƴuɓe. Id qala lahu, andudu tuma nde wi'annomo kanko Ibrahim, rabbuhu, jom makko, aslim, jebbilo, jaɓu, yo Ibrahima. Qala, wi, aslamtu, mi jebbilike directement li rabbil alamin, wonande Allah jeyɗo windere nden on. Wa wassa biha Ibrahimu, annabi Ibrahima wasiyi ɗum ɗo kanko kadi, banihi, ɓiɓɓe makko ɓen, Ishaqa e Ismail. Wa Yaqubu, annabi Yaquba kadi wasiyi ɗum ɓiɓɓe makko ɓen. On kadi wi, "Ya baniya," kono e ɓiɓɓe, "Inna Allaha, no Allah, istafa lakum, o suɓanike on addina diina kan, fala tamutunna, wata on maayu dey, illa wa antum, si wona hara onon, muslimuna, ko on jebbilaniɓe mo, ko on julɓe." Am kuntum, ka on laatino shuhada, ko on tawaɓe. Id hadara, tuma nde tawno Yaquba, annabi Yaquba, almawtu, mayde nde, bi mana tuma nde mayde nde nangunomo. Id qala li banihi, tuma nde o makanno ɓiɓɓe makko ɓen, "Ma ta'buduna, e nemi ɗo mayde, ko on ɗum rewoton min mbaadi ɓaawo an?" Qalu, ɓe wi, "Baba, siko ma fi ko men rewata ma pin ma waalo ma yayo ɓernde ma ɓuttu, na'budu, ko men rewata, ilahaka wa ilaha abaika, ko reweteɓe maɗa ɓen, reweteɗo ma on, e reweteɗo babiraɓe maɗa ɓen, Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa, ɓe ɗo tato, ɓe ɗo fop ilahan wahidan, ko Allahjo goto, reweteɗo goto on ko ɓe rewi. Wona hano menen kadi ɓay men ɓuraɓe e gandal, lahu, wonande oɗo Allahjo mo ɓe ɗo fo jebbilani, muslimun, menen kadi men jebbilani kemo. La dali tilka, ɓe ɗo ummatun, ko ɓe jama, qad khalat, gomɗi ɓe feƴƴi, laha, hino wodani ɓe, ma kasabat, konko ɗe faggiti, wala kum, no wodani onon kadi, ma kasabtum, konko faggiti ɗon, wala tus'aluna, on landitatake, amma kanu, gay konko ɓe laati, ya'maluna, hiɓe golla. Wa qalu, ɓe wi, kunu, wone hudan, al yahuda, aw nasara, ma an nasara, tahtadu, fewon. Na kadi goy wasi al yahuda e an nasara, ɓe jooɗi, ɓe hawti, ɓe wuli ɗum. Ko al yahuda wi, yo fo wonu al yahuda, si tawi ko yo few. An nasara kadi wi zame, kala fewo ko yo wonu an nasara. Allah hawtindiri konguɗi ɗin tun, hawtindiri ɗo ka global. Qul, wiw, bal, sikoni millata Ibrahima, dina annabi Ibrahima kan, hanifan, ko kan woni fewu ka. Wa ma kana Ibrahima, wonali minal mushrikina, jeyaɗo e shirkuɓe. Qulu, wi'e, amanna, min gomɗini billahi Allah, wa ma unzila, e kon ko jippina ilayna faade amen, wa ma unzila, e kon ko jippina ila Ibrahim faade annabi Ibrahim, wa Ismaila, wa Ishaqa, wa Yaquba, wal asbati, e taniraɓe ɓeɗo ɓen. Wa ma utiya, e kon ko okka Musa wa Isa, Wa ma utiya, e kon ko okka annabiyuna, annabaaɓe hedditi ɓen fap, min rabbihim, ko immorde ka joomi maɓɓe. Menen julɓe ɓen, la nufarriqu, min sendindirta, bayna ahadin, hakkunde goto minhum e maɓɓe. Mi wi'a min gomɗini oɗa, kono min yeddi oɗa. Menen Muhammadu wo, Musa wo, Isa wo, ha e babada, meɗen gomɗini fap. Muhammad, Moise, Jesus Christ, menen meɗen gomɗini fap. Ko jiyaaɓe Allah, ko nelaaɓe Allah. Wa nahnu, no menen, lahu, wonande Allah, muslimuna, ko men jebbilaniiɓe mo. Fa in amanu, si tawi woni ɓe gomɗini, bi misli ma amantum be, embere ko gomɗin ɗon kon, faqad ihtadaw, haray gomɗiɓe feewi. Wa in tawallaw, si ɓe hucciti ɓe salike, fa innama hum, andu kamɓe, fi shiqaqin, ɓe wono yay e lurral ka ɓe yahi ton kadi ɓe fottoyta. Ta hulu non, fasayakfikahumullahu, aray Allah yone e maɓɓe, aray Allah yone gaynane boneji maɓɓe ɗin. Wa huwa samiu, kanko nano, al alimu, anduɗo. Yo Allah subhanahu wa ta'ala gaynanan, yonanan e boneji ayɓe am ɓen dendanangal maɓɓe, min e durriya an on, e ɓe wonɓe lan jentade. Allahumma amin. Sibghatallahi, diina Allah kan. Siɗa faala wi'a sibghatallahi, ngara Allah kan. Siɗa faala wi'a sibghatallahi, tagu Allah ngun. Ɗi tati kala ɗi silli ka tafsiri. Wa man ahsan, ko hombo ɓuri labeede minallahi ha hewtiti Allah sibghatan, ko ɗum woni ngara. Ala, wa nahnu, no menen, lahu, wonande Allah, abidun. Min reway mo, min maccinɗinanto mo. Qul, wi'ɓe, atuhajjunana, e on wenjay min fillahi fi Allah. Wa huwa, ko kanko Allah, le rabbuna, woni jeyɗo men, wa rabbukum, jey on. Walana, no wodani men, a'maluna, joddi golle amen ɗen, walakum, no wodani on, onon kadi, a'malukum, joddi golle mon ɗen. Wa nahnu, no menen, lahu, wonande Allah, do mukhlisuna, men laɓɓinanimo dewal ngal. None wo no warri men tefa. Am taquluna, ka on faala wi'ude, ka hiɗon waawi wi'ude, ka hiɗon suusi wi'ude, wonde inna Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba, wonde ɓeɗo nayo, wal asbata, e taniraɓe ɓeɗo ɓe, kanu, ɓe laatino hudan, ko ɓe alyahuda. Aw nasara, ma ko ɓe annasara. Ɓawo wiyata men ɓeɗo feewa. On wiile ko mo feeway ko be wona alyahuda, ma ko be wona annasara. Awa on faala men wiide hari ɓeɗo kadi ko alyahuda ka ko annasara. Ul wi'u, a antum, e ko non, a'lamu, ɓuri andude, amillahu, ka ko Allah. Ko Allah. Wa man azlamu, awa ala fotuɗo toñude, mimman katama, ha hefti on suuɗuɗo, shahadatan, seede yagal, indahu, e jungo makko, min Allahi, ta kadi ngal seede yagal ko immorde ka Allah. Ɗulle aɓe fop, alyahuda e nasara, ɓe waɗano seede wonde Muhammad ko nelaɗo, Qur'an ko gonga, si ɓe ari, si Muhammadu tawi ɓe, ɓe gomɗinay, ɓe suuɗi seede yagal ngal. Wa ma Allahu, Allah wonali bi ghafilin, ko welsindiɗo, amma ta'maluna, gay ko on ɗon gollude ko. Wona de fi ɓawo nangetiralo, himo andi fop. Tilka, ɓeɗo, ummatun, ko mofte, kad khalat, gomɗiɓe feƴƴi. Ma wi'a tilka, ɓeɗo, ummatun, ko mofte, kad khalat, gomɗiɗe feƴƴi. Laha, no wodani ɗe, ma kasabat, ko ɗe faggiti kon, walakum, no wodani onon kadi, ma kasabatum, kon ko faggiti ɗon. Wala tus'aluna, on landitetake, amma kanu, gay kon ko ɓe laati, ya'maluna, ɓe gollayno. Haray ko ɗo darsu men o woni, rewtoɗen o ɗo, ngol ɗo ɗerewol kadi ha faamen ko woni ko e mum, waawen wota en hawju, feƴƴanen darsu hikkiɗo ɗon o. Kala ko on faamaali, o hino numéro téléphone ji.